صل على سيدنا evelede Allah julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam onon rewindotoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu en gari hande didde damal ko fate gurdam goto e ferɓe lawol taw ko koode mawɗe e nder pinal fulɓe en gari hande ruttanade gurdam goto e binduɗo deftere taw deftere nde haalata ko pinal fulɓe pinal halpularen e goral dande maayo Sénégal taw deftere nde firama e hakke ɗemɗe 38 so famɗi en gari hande haalde gurdam gorko mo ganduɗa o e nder ɗo rewi to banggue golle e to banggue politique holliri ndimagu kono kadi teddini lasli mum e iwdimo en gari hande haalde goto e worɓe mo ganduɗa o Allah rokki ɗum guile gurdam mum wawi innerede université woni duɗal jaaɓe ha tirde woni université virtuelle du Sénégal en gari hande memde hay sinno ko seeɗa e gurdam ɓi Mamadou Lamine Kane Yaya Racine Kane en gari hande haalde hay sinno koye meftande teskoɗen wonde gurdam ɗam ko ɗam nafoore e on bindonoɗo l'aventure ambiguë l'aventure ambiguë deftere heɓde guila 1962 jeenaari ko faati e coñce afrikiyankoje ɓaleeri hay somi haaɗi ɗo hewɓe gandi hande garɗen ko haalde gurdam Cheikh Hamidou Kane hono Abdoulaye Yero Mamoudou ina tawtora bando Cheikh Hamidou Kane yi aduna ko ñande ɗiɗi lewru avril 1928 e nder Matam ko Matam naajo hen bange kono kadi sen belama nawten mo salde Tebbogout Cheikh Hamidou Kane jeeya ko e galle mawɗo to bange leñol fulɓe kanko Cheikh Hamidou Kane ko ɓiɗɗo ɗimmo wonande Mamadou Lamine Kane baba makko kañum e Yaya Racine Kane nder galle mabɓe o wiyete ko Samba on ɗon Samba mataw jibinoye Samba Diallo mo jogorɗen haaloyde haala mum e nder aventure ambiguë jinaɗo makko gorko noon ko fonctionnaire joguinoɗo golle tubako ɗen golle nawimo e nokkuji kewɗi nawimo ha Louga kadi eɗen gandi battini e nder aventure ambiguë kono jinnaɗo makko hono Mamadou Lamine Kane ina sifore wonde neɗɗo julɗo gonɗuɗo kono kadi neɗɗo kaara e siro e nder gurdam jinnaɗo makko ni yinno kanko Cheikh Hamidou Kane ko o wona ceerno mawɗo beela gandal diine ngal ene heɗɗo e nder galle Kane hanɓe ɓe salde Tebgout ha ɓe Matam Cheikh Hamidou Kane ko ɗum saabi guila duuɓi makko jeeɗiɗi o naati e duɗal alqur'ana taw o naati koye duɗal ceerno Moctar Gadio mo salde eɗen gandi ko ɗon woni wuro nene makko nde o dañi duuɓi 9 kanko Cheikh Hamidou Kane e ballal goto e bandiraɓe makko ɓattiɓe taw ko jangguinannoɗo école o winda e école primaire toon to Logoto mbeɗa sikki kadi so en duttima e nder aventure ambiguë no Samba Diallo ittirino e duɗal Qur'ana nawa e nder école aji beele ina janggo e fanno polgo e dow toñangue woni l'art de vaincre sans avoir raison ɗum ni kadi ina feeña ɗo e gurdam Cheikh Hamidou Kane guila noon e cukagu makko o teskama wonde jiɗɗo coñci kono kadi jiɗɗo ko faati e taro Cheikh Hamidou Kane fandare mum walla yidde mum koyɗol mum e cukagu wonno ko wonoyde philosophe mawɗo te ɗum eɗen mbawi wiide laatima kono eɗen gandi e yonto on ɗon mbo wurno koye yonto jimande tubakoɓe wona neɗɗo jiɗɗo foof tan yetto lycée ji enen ɓaleɓe wontan ɗo kandina ɗen to banggue hadde e tolno jangde kono kadi won duuɗe ɗen mbawano yettade ko ɗum saabi kanko Cheikh Hamidou Kane on nawata wiyete école des fils de chef ina gasa taw adan wiyeteno ko école des otages on école wonno e on saaha koye nder école primaire dowro mo Blanchot to Saint-Louis e Ndar
omo jogino kanko Cheikh Hamidou Kane fibde pellital yaade ha lycée ɗum ɗon ɓuranimo ko tubakoɓe jinno ko o wono chef de canton omo rendine e bandiko en walla mbo wonano toon tubakoɓe. Cheikh Hamidou Kane eɗen mbawi wiide rewi e teppi kewɗi bili kewɗe ganduɗa ɗe ko baɗenoɗe e yeeso makko o rullaki hen wonande colonisation. Kanko Cheikh Hamidou Kane ko kanko jangguini hoore makko programme seconde te ɗum eɗen gandi woni no bettere mawde ɓe ganduɗa ɓe ko tubakoɓe. Ko ɗum saabi o nde waɗo e kawguel ngam nadde e classe première lycée Van Vollenhoven mbo Dakar. ɗonne kadi o naati toon o waɗi toon jangde pattam lamiri. Nde o heɓi baccalauréat makko e hitande 1950 o windi e cetal towgal to banggue jangde towde Dakar. Ngal cetal ko kañum wontoye université Cheikh Anta Diop. Ko ɗon o fuɗɗi jangde makko to banggue sariya woni droit, kono kadi to banggue coñce o fuɗɗi toon jangde ko fati mictiyankagal woni philosophie. E on saaha guila ummade lycée ha to institut Doro gontuɗo hande université Cheikh Anta Diop, omo jokki e wadde golle, omo jokki darade e pelle ina jayɗen pelle fedde huftidinde étudiant e Dakar. Kono kadi o jokkoyi janggo e jaam to leydi France e gurdam pelle ha o jeeya e fedde ganduɗa nde ko kawtal dendengal étudiant e Afrique noire woni Afrique ɓaleri wonnode to France. Cheikh Hamidou Kane jokki jangde mum 1952 to Paris wuro lamorgo leydi France e lycée Louis le Grand ɗum koto Sorbonne. Ko ɗon o heɓi licence uji ɗiɗi, licence goto to banggue droit woni sari, licence goɗɗo to banggue philosophie. E lewru septembre 1956 o heɓi concours natugol école nationale mo France outre-mer. E 1959 omo arde seedan faguji makko kanko Cheikh Hamidou Kane o waɗa administrateur France outre-mer. E on saaha o heɓi ngam hoodde leydi makko Sénégal. E on saaha Mamadou Dia wonno président conseil gouvernement mo Sénégal, kañum e hoore mum teskimo ɗo ɓuuri yawde oɗo Cheikh Hamidou Kane to banggue peewal e golle. Ko ɗum saabi ƴettimo nawimo to jagorgal kalfinagal ko fati e ɓamtare faggudu woni ministère du développement économique. Caggal ɗum e lewru mars 1960 lewru hade men heɓde jeytare men o waɗa gouverneur diwan mo Thiès. E on saaha eɗen gandi diwan Thiès wonno diwan mo ƴewdo bo Mamadou Dia darnuno ngam ɓamtare dowri. Hitande fawi hen 1961 président Léopold Sédar Senghor ƴetti Cheikh Hamidou Kane waɗi ɗum haut commissaire général au plan. Koye nden hitande kadi e 1961 Cheikh Hamidou Kane yaltini deftere mum aduna yankore wiitede aventure ambiguë. Taw nden deftere ko windi ɗum ko woni duuɓi 9 tawde o fuɗɗi ɗum ko 1952 ha 1961. Nden deftere nde mbiɗen ma en mbaɗ hen windande heeride so weeli Allah heɓi jeenari towdi to banggue coñce Afrique e 1962. E on saaha Cheikh Hamidou Kane ene darino e wadde feere ha waylo waɗa to banggue colonisation tubakoɓe ko goppuno ɗo ha mbawen heɓde jeytare men. Kono kadi eɗen gandi ko e nden hitande 1962 ko nden jibru ari hakkude Léopold Sédar Senghor e Mamadou Dia. ɗum ni woni ko wiyete pollugol, so tawi kay wawi wonde pollugol badgol e nder leydi Sénégal. E on tumunu Senghor waɗi fof beele Cheikh Hamidou Kane ina tawta ɗum ɓe ketta banggue hani omo hunino wadde Cheikh Hamidou Kane cukko hoorejo walla hoorejo jagorde so tawi o waɗi waylo to banggue kuuri dowrowi leydi Sénégal. Kono noon e on saaha kanko Cheikh Hamidou Kane o yaadani e yiyande nde Léopold Sédar Senghor jogino, kono noon o ɓurno yaadude koye Mamadou Dia. ɗum saabi Cheikh Hamidou Kane yalti Sénégal 1962 o fiɓani artude nder leydi Sénégal so wonani Mamadou Dia heɓti hoore mum arti e nder leydi ndi arditiɗo.
sabu mbo anduno Mamadou Dia oɗo ko cokaɗo to kaso to Kédougou ko toñangue wonno. Oɗo uju mo ganduɗa o kanko waɗi ɗum e dow wellitare makko o waɗimo toon duuɓi. E nder ɗinon duuɓi Cheikh Hamidou Kane dari gollade e cate aduna yankoje ko wayno UNICEF ɗum nayimbo to Lagos wuro lamorgo leydi Nigéria kono kadi nayimbo to Abidjan wuro lamorgo leydi Côte d'Ivoire o woni fonctionnaire international. E hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi 1974 Léopold Sédar Senghor felliti woppude Mamadou Dia kono ko adinde omo arta Sénégal kanko Cheikh Hamidou Kane o jaaɓi on saaha wonde cukku centre goto mo ganduɗa o ko witto gonnoɗo ɗo taw ko ɓamtare hakkude leyɗele on ɗon wonno koto Ottawa. Ngal ɗo catal ngal ɗo gollorgal nawimo bang yo bang e nder aduna o, nawimo to Philippines, nawimo to Amérique latine, nawimo to Inde, nawimo kadi e nder leyɗele banggue worko. Ko on poste kadi hanno mbo artude nden hitande duuɓi ɗiɗi caggal mum 1976 nde o arti Léopold Sédar Senghor ardinimo Dakar Marine sabu ngal gollorgal taw fuɗɗinomo yande. Ɗum kadi o jogui ɗon eɓɓo ko fati e darnogol wonande port autonome mo Dakar e pewdirgol mum. Nde on projet waɗa e 1978 Senghor ƴetti Cheikh Hamidou Kane waɗi ɗum jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ɓamtare mbaylari kañum e ñeñal woni développement industriel et artisanat. E hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati Cheikh Hamidou Kane woni e nokkuji kewɗi. O ardimo jagorgal plan et coopération e laamu Abdou Diouf. Caggal duuɓi capantati nde o gollini leydi makko e renda makko Cheikh Hamidou Kane ñaagui nde yafate beela ina yaahe gueɗe mum keeriɗi walla ina foftoyo. Duuɓi kewɗi kanko Cheikh Hamidou Kane o woni président ENDA Tiers Monde kono kadi woni président pelle goɗɗe ɗe gona laamuyankoje taw gabbeti ko fate pinal sabu ina wayno mbo jeeya e sete nawnoɗo tabital pulagu to leydi Mali e hitande 2002. hayso tawi yiyande makko e yiyande ɓen saaha joɗinoɓe ɗo wonani wotere jibini luural sabu kamɓe ɓe jinno ko yo kisum waɗe walde wonde nde yinno ko wonno ko ɗo yo jokku hayso tawi ina sappite. Ngal luural janggo e jaam addani Cheikh Hamidou Kane ni joñade. Cheikh Hamidou Kane kuɗol mum sojjaɗi caggal aventure ambiguë sabu caggal mum o windi les gardiens du temple. Les gardiens du temple noon ɗe siwade kono jokkol aventure ambiguë gardien du temple yalti koye 1995. Cheikh Hamidou Kane darimo kadi e wadde gurdam mum foof e wurdude ɓesgu mum woni e enɗam mum ɓattiɗam. On cuddiɗo makko gadana mo moftuno hono yaay ummu tawa kadi ko denɗi hawri e ladial guile duuɓi mum 26 caggal nde o dañi mum sukaɓe ɗiɗo. E nder gurdam ɓesgu ha hande o dañi cuddiɗo ɗimmo kanko Cheikh Hamidou Kane Marie Thérèse taw ko sage femme. Cheikh Hamidou Kane dañde makko sukaɓe nayo rewɓe ɗiɗo e worɓe ɗiɗo. Cheikh Hamidou Kane na anda kadi ko joom fimde ko neɗɗo alliyanki joom pellital kono kadi ko mitiyanke mawɗo kono omo anda kadi wonde neɗɗo mo ganduɗa ko daride e gollal. Cheikh Hamidou Kane ina anda wonde jankiniɗo mo anda mawmaw julɗo kormiɗo enɗam mum kono kadi gañƴo kala ko fati e luural kam e pecco. Ɗo ɗo kalaten Cheikh Hamidou Kane ina yaare duuɓi mum 95 ina foɗono 96. Ha ɗo ɗo kalaten hakkille o ina hisi omo wuuri gurdam alliyankejam nder ɓesgu makko. E dow indi Bowal Ganni e nder nde ɗo tongode eɗen ñagonde Allah jurnata balɗe Cheikh Hamidou Kane sabu nafoore nde o addi e leñol makko. So weeli Allah yewtere men arore ma en nat tigui rigui e nder aventure ambiguë woni inta an ninde nde firande e pular taw eɗen kaala ko fati e kaddi gondi he. Nde ɗo tongode hande ko ɗo min tonganto on ɗum. Allah jarama on jarama.